KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓeyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettake e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppoye Sénégal aduna fof mboro so aw holluden caggal jaam duumo e nder Afrique kono kadi jaam arta to ganduɗa woni diwan mo o Soudan ha kulhuli ɗi fo wona ko ganda ko caggal meɗen heedata ɗum noon hettiyankoɓe ɓen komin jeeya ko ɓuuri tengtude hande jayndel ɗi ine anda julde nana aratte tan ko ɓuuri hen hewde yimɓe ne kutoro to banggue guertode ɗum ɗon noon grippe aviaire o wonko heewi ko ganduɗa ne bonni ɗum nane nder jayndel l'observateur caggal ɗum mo ganduɗa kanko woni Idrissa Seck konguɗi makko ma tawe e nder jayndel ɗi ha adduɓe jaabowol fawi ɗum e dow makko kanko Idrissa Seck Bassirou Diomaye Faye kañum wi tan ko yeddani hay lawol gotol ko fawayi dow mum ko hettiyankoɓe ɓiyankoɓe joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe ɓiyankoɓe garani jayde l'observateur kañum tigi uddita damale oɗo subaka ari tan wiyete ko tension tigi ƴewtinda e poulailler ko dañi hen ko noon woni grippe aviaire mo ganduɗa rafi nangowo guertoɗe ne mbara ɗum noon addi caɗele kewɗe ha tagui tan kamɓe liggotoɓe ngal ɗon banggal ni wiye aviculteur uji kamɓe noon ɓe darima oɗo saaha caɗele ganduɗa ɓe dañi ɗum kanko biyeteɗo Mamadou Ba ko docteur vétérinaire o wi tan ko waɗoɓe utiliser guertoɗe yo mbatta no fewi attention ngal ɗon banggal ɓe mbi Idrissa Seck konguɗi muɗum nani hen ɓe mbi kay to banggal politique ko defi tigui woni makko Karim Wade ɓe mbi mbaɗoyi inscrire liste uji électoral toon to ganduɗa kañum woni to Qatar to woni to ɓe garti ha joni tan e haala oɗo sukodebbo biyeteɗo oɗo sukodebbo mo ganduɗa kankone tan o darima walla o fawama juude faade yete konguɗi suutanno fanude ɗum e internet o ɓe mbi ko harcèlement ji ganduɗa baɗino ɗum e Wally Seck ko ganduɗa ete kangue style bijou ngone Daro Gueye walla mbiyen Doro Gueye ɗum noon woni ko ganduɗa yette addi caɗele hay Clara mo ganduɗa kañum woni joom suudu Doro Gueye saabu konguɗi ñaɗɗine suutateno e fawede dow makko kanko ummo hayre noon oɗo saaha ɓe mbi ko médiation yidde yewtude yafnade ko ɗum togui woni ko woni e dow mum garene jayde les échos ɓe mbi Bassirou Diomaye Faye oɗo saaha nani juuɗe lawol kono noon ko tuma ko fof kanko wi ko tawi ko konguɗi ko kanko haali ɗum te kadi omo andi tigui konguɗi ganduɗa o suuti ɗum ɓe mbi Idrissa Seck kay ɗo joni waɗi massacré Amadou Ba e Oumar Youm ɗum noon woni konguɗi ganduɗa nane nder jayde les échos garene jayde besbi le jour ari tan ko wiide yete to banggal Dakar walla mbiyen Dakarta noon tigi ɓe mbi so mbi Dakarta noon ne wawi nanede Jakarta hen saabu Jakarta ji heewi kono kadi ɓe mbi musibaji addata ɗi keewi saabu ko tolne accident ji ɓe mbi ko tolne ujunnaje sappo accident ji ganduɗa ƴewtidama e nder leydi ndi ko tolne 237 mbasi pittali mumen e ɗiɗon accident ji motoji ɓe mbi noon kamɓe politicien ji ko ɓuuri hen hewde Jakarta ɗi kamɓe nanni ɗum e nder leydi ndi gam wiide tan ɓe jilonto wona hen yimɓe liggeyaji ɗum noon addi caɗele kewɗe
fewde ngarene jande vox populi non e odo subaka ari tan ko wiyete hakkunde Macky e Ousmane Sonko ko bipolarisation tigi woni hen woni ko ganda ala do dari goto haqqi do ganda ne wawi ranude joni wojje joni dum tigi woni ko ganda be gaddi dum be mbiyete kanko oɗo mo ganduɗa woni Karim Idrissa Seck Khalifa Sall ɓe mbi kay aɓena yite jiiɗa ɓaɗade to ko faye retard ɓe dañno ɓe mbi Karim Wade dow joni kay idi walla mbiyen Karim Wade kañum fini kono Idrissa Seck ko caliɗo tigui wiide kañum to banggal politique mayata hay lawol goto Khalifa Sall noon ɓe mbi nane ƴettita darde muɗum ɓe mbi Ousmane Sonko noon nana waɗa résisté gardiɗo leydi ndi Macky Sall ha joni tan ɓe garti yete e Amdi Diouf ɓe mbi renvoi mo ganda procès o waɗi ɗum woni renvoi d'office baɗaɗo fanede 8 mai ko nden tigui kanko procès mo Ousmane Sonko hakkude makko e Mambay Niang jogori dañde so Allahu lamɗo jaaɓi garen ha joni jayde Walf Quotidien noon wi tan ko hakkude Idrissa Seck e gardiɗo leydi président Macky Sall ko dil tigui woni ɗon urde saabu yete so ƴewtidama ko way noon woni ko ganda yetene wawi wonde hakkude mabɓe woni yewtere ganda o daro wiya ko candidat e ko way noon ɗum tigui woni konngudi ciwtadi ɓe mbi ɓe ganda kamɓe gonde rafi hémophile ɓe mbi yete noon ko saignement règle aji mabɓe saaha foof ne ara kono kadi douleur walla mbiyen museki ɓalli ɗi ganduɗa yette aɓe daña ɗum oɗon enquête kay hande Walf Quotidien ari hen e ɓe ganda kamɓe goni hémophile uji walla wonduɓe hémophile ngaren ha joni e jayde l'info noon ɓe mbi tan Biram Souley fooɗi walla mbiyen tan fikure e dow Macky Sall saabu yete komo ganduɗa yete ko suuti konngudi e faadude dow makko gestion mo jogori leydi ndi no waɗirta ni kono kadi hewɓe sokaɓe ne mbiye prisonnier ji politique o arti hen kanko Biram Souley mo ganduɗa yete ko gonɗo e nder landamo Pastef ne woni kadi député to assemblée nationale ngarene jayde li quotidien noon kañum ari tan ko wiyete hande kay haydara daraki hakkunde oɗo mo ganduɗa woni Karim Meïssa Wade e banggue lawol saabu noon o waɗi inscrit to liste électoral uji toon to diwan mo dowa ɗin konngodi noon suuti ɗum ko Nafissatou Diallo mo ganduɗa woni secrétaire joguiɗo to banggal konngol en landamo PDS o wi noon kanko kay mo ganduɗa woni Karim Meïssa Wade ɓe mbi noon o heeɓi to banggal liberté walla ko faweteno ko gila nogase go lewru août lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati ko nden tigui o foti hebde droit ji civique mo ko ɗum noon yettaki taw kono ɓe mbi ko amo wawi kay womo wawi nadde e liste ji électoral ji saabu ne andama o heb to banggue droit civique mo ko ruttade wotoyde e oɗon saaha mataw o heeɓi ɗum ɓe garte procès Ousmane Sonko e Mambay Niang waɗama renvoyé ha 8 mai so Allahu lamɗo jaaɓi garte ha joni konngudi Idrissa Seck ɓe mbi Idrissa Seck noon oɗo saaha nani tan darade kamɓe yaaduɓe makko gam wadde réplique jabade suutoɓe konngudi ne pawa e dow makko jayde libération noon kañum arti tan koye dossier mo ganduɗa ete koto banggue oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo yiyete Fat Diop ne ɓuuri andirede Kiné Anne Diop alias Oumou Khayri e tan banggal Facebook to yete hanki eɗen kalanno ngal ɗon banggal ɓe mbi ngel ɗo cukalel biyeteɗo Daba Tine kanko noon dañi tan ko duuɓi nogase nayyi kankone ko pawade jungo oɗo saaha te ɗum noon saabi ɗum tan ko ganduɗa yete kamɓe ɗiɗo ɓeeɗo woni oɗo debbajo biyeteɗo yete Fatou Diop kanko e ngel ɗo cukalel kay aɓe mbaɗanno ɗum e internet o e suutude konngudi ñadde fawde yimɓe e ko way noon ɗo joni noon ɓe mbi ko tolne 35 plainte uji waɗama oɗo saaha ɓe mbi yete kay ko tolne won e accident ji kadi dañɗi e autoroute à péage saabi won basɗo hen fittandu muɗum e tato ɓe ganduɗa etene gonde gañandeli musdi ɓe mbi kay ko chauffeur mo auto 307 ko kañum tigui doganno allure mo ganduɗa yete mataw ɓurti ko fonno dogde ko vitesse mo dogannowo ko nden noon o yinno wadde double camion ha oɗo jeeyi dañi yimɓe neɗɗo goto wasen fittandu muɗum e tato mbo ganduɗa dañi gañandeli musɗi garene jayde stade
coftal balli uddata damale oɗo subaka ɓe mbi hakkude kay Chelsea e tan ɓeɓe ganda kam ko woni Real ɓe mbi Chelsea noon sohli ko miracle tigi gam tan wawde gagnade Real ɗum woni ko ganduɗa ete addama oɗo subaka e jayde stade coftal balli joni gudditen hello wonko non tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe en gartat tan e ko ganduɗa kañum woni haala haalte ka faade yette ko kewata to banggal réseaux sociaux ji ɗi oɗo suka debbo kañum noon toɓa hutortoɓe Facebook e ko way noon en mataw ma gandu to ganduɗa ni wiye top ka ko groupe aji ganduɗa yete yimɓe hewɓe ne gona hen e kadi oɗon top ka noon kañum jibini kayma deyla luñudul sikki sakka ɗum ɗon ne ko groupe mo ganduɗa yete dañi saabu kamɓe wadɓe organisé oɗon groupe o mataw tan ko ganduɗa yete hande ɓe dañino ɗum caɗele groupe goɗɗo ɓe jalti toon ɓe mbaɗi créé groupe mo ganduɗa ne wawi wiyede kañum ɓurno wulde saabu konngudi gulɗi ƴettiteno fawe e neɗɗo o hande wiye kaari ko piyowo joom suudu muɗum walla kaari ni watta walla kaari ko lesbienne jaafoɗon e konngudi ɗi saabu wonɓe ɓe tuumi tuumaji ganduɗa yete ina foti noon ɗum noon woni ko ganduɗa ni kulɓini waɓe no hande liggotoɓe walla mbiyen kangue style en kamɓe foof ɓe pawama konngudi ganduɗa hande ndeɓe oɗo ɓiɗɗo debbo nanga kamɓe foof ɓe nawi yette plainte uji mabɓe hay bijou ngone woni bijou mo ganduɗa ni liggo toon to diwan mo 2STV Doro Gueye kankone ko konngudi aɓe cuutanno fawde dow makko Clara woni ganduɗa woni joom suudu makko ne ko noon saabu saaha foof o wiye kaari série debbo muɗum walla kaari debbo muɗum hakkude mumen welani walla ni ɓe ƴeewa neɗɗo ha wela ɗumen ɓe mbiya kañum ne ko wondi ko dañɗo gondiɗo e ko way noon tawa ko bonnere inde nde ganduɗa ina hamni seeɗa nden noon nde wo natti ɗo tan e nder leydi ndi ko nden ɓe payumo junggo oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa ete hande goto fo darinoɗo walla goto fo namdanoɗo hande holmo cikkuɗa woni caggal oɗo groupe nangata ko sukaɓe dañɓe duuɓi nogas walla sukaɓe nogas e ɗiɗi walla sukaɓe nogas e nayyi no gonguel ganduɗa nanggama saabu oɗon saaha ko ɓen tigui ɓurata sikkede ɓuuri wonde walla ɓurata suutude woni kongude walla ɓurata dañde audace wadde won gueɗe kono kay bettede nde hewɓe dañi hen woni kanko hanki on ji duuɓi makko nde haala dañɗo duuɓi capanɗe nayyi e jeenayyi hande yiɗa nadde e duuɓi capanɗe mum nayyi e duuɓi capanɗe mum joyyi hande ina foti andude holko woni sutura ne foti wonde debbajo dañɗo conscience mo ganduɗa ete hande hay so wona an janggo a yiɗa ɓiɓɓe ma mbaɗe ko ganduɗa aɗa waɗa ɗum yimɓe ko ganduɗa aɗa bonna inde mumen saabu hande wonɓe ganduɗa kala ko kaala e internet mbiyata ko gonga kala ko kaala e internet mbiyata ko gonga hande so mayɓe ƴettama mbaɗama filmé to addama wiyama ko Dakar ɓe mbiyata ko gonga hande so tawi hay haare dañde to ganduɗa kañum woni to diwan mo Soudan hande wonɓe ganduɗa soɓe mbiyanoma ko Dakar kewi walla Thiès kewi ɓe mbiyata ko Dakar nani huɓɓa walla Thiès nani ko huɓɓa saabu hakkillaji potani woni ɓe ganduɗa ko jii foof mbiyata ko gonga wadde waɗoɓe ɗeɗo gueɗe yo goppu hen hakkillaji saabu police saaha foof ne waɗa liggey muɗum noon te ko hen hooɗi wadde noon yooɓe ndento no fewi réseaux sociaux ji saabu kala ko neɗɗo waɗi hen ko wona jaam so yiiɗi anda ñalawma muɗum ma arma nangue hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗo gudditen ruɓɓindu jayndeli meɗen woppude tan hakkille kadi e commentaire uji ɗi mbatton tottude wonadi gongol banimon debbo Aissata Ndiaye wonno to banggal caméra ko Mansour Sow Elias Thiata heɗono en toon to banggal montage ko Ali Fall. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere
ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa fof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma